tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dagle dara sagata jolofa garli worgo garli rewo daw a fimbo sere kunda ba fata dingiraya kon waktu yoni hato gawinane kame madina alheri ene jiya e gardidi kabruji men kikiɗe hanki o to liberté 6 landa diɗɗal landaji yadiɓe yewmi hanki mbaɗi mitin men mawɗo gam joƴƴinde biyeteɗo Barthélémy Dias to leydi Mauritanie jagorɗo yangara fuɗɗi hanki campagne muɗum ken wona yontere e nder leydi ndi gam findinde jertinde ɓen dogoɓe auto ɓen dognoɓe autoji nde dogrita sesa gam ustude accident ji to leydi Mali caggal nde catala sidia o yaltini listi mum ken wona 150 e jeenayo wonande ɓen jeeteɓe goƴɓe jeeyaɓe gouvernement mo leydi Mali kame laamu transition ɗannota koye leyɗele CEDEAO o colonel Hassimi Goïta kame jagorɗo hakkude leyɗele jeeyaka hen to leydi Gambie ma en ketto koddanene Abouba Adama Barrow ne jokki ha hande romo mum jarriba e nder leydi ndi hanki o waɗi oɗon meeting mawɗo ko toon to Banjul lamorgo leydi ndi to Guinée Conakry colonel Doumbouya arti ko fate banggue cellal ɓandu wonande Alpha Condé o holliti on ne selli ene jaama ene toppita tene kadi wonata koye jimadi ñawoje leydi ndi to Côte d'Ivoire kene foto wonde balɗe sappo ɗe o waɗi toon to leydi France o arti kikiɗe hanki o kanko e joom suudu makko woni Alassane Dramane Ouattara kabruji mena manayna toon to Burkina Faso caggal seppoji bannoɗi toon hadde koninkoɓe leydi France ɓennude fade toon to Niger horejo leydi France kame Burkina Faso jokkodiri to Nigéria Niger Éthiopie Soudan ha fayma to États-Unis d'Amérique kame Pakistan ha fayma to Australie kame Guadeloupe musidɓe tedduɓe watto gonɗe joni jañoɗen kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase ɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go kabruji men e ɗemgala pulara jeheten ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba jeheten ko ha toon to département mo Linguére toon to commune mo Deyali nokku biyeteɗo Dagle ko cum musɗo waɗi toon ha ganduɗa kene wona sappo e tati ha sappo e nayyi galle yeehi hen kala koɓe ndemno e nguɗo hen ndungu ɓendu nguɗo hen ngo kala yeehi yaade jeygue ha laaɓi ɗum ko caggal nde ɓe pinno yaade yiloyade ndiyam eɗen gandi e nder diwan Jolof ha fayenma rayneru ne jogui caɗele ndiyam no fewi hewɓe so pini ko sarataji bamɗi kaɓɓata ne jaaha kilométre uji jonɗi no fewi gam ɗaɓɓoyde diƴƴe ko jaari walla ko lotori e ko ndefiri kala wonno ɗon ko sukaɓe ɗon noon jeygue duppiti ɗin galleji kala cumi hen kala koɓe joguino yeehi hen ha laaɓi e ballal Kalidou Ba. Min tampi ko sumi ɗo ko min mbawa ɗum haalde ko sumi ɗo ko min mbawa ɗum haalde kono min jetti Allah tade fittadu yahani hen kono tampere kam tampere no fonno foof min tampi kala ko min joguino min tawruno jinnaɓe amin min tawri jinnaɓe mumen foof ta yi hen gilay wolor amin jawe amin ceenuji amin foof ta yi hen e jiida e ko min ndemno e ko min jiggino foof ta yi hen min kam mi wawa ɗum haalde ni no ɗum way hewde ni kamɓe foof eɓe ƴoogoy sa yi cuuɗi 13 walla 14 cumi hay goto tawaka foof ko ñakkere ndiyam e min tampi tampere no fonno fof min tampi hen kono noon min jetti Allah tade hay goto mayani hen min jiiɗi wallede ndiyam min jiiɗi wallede min jiiɗi wallede nguura kala ko min paggino fof ta yi hen ɗum sumi ɗum maayi eyyi fof
ndiyam kam ko ɗum wonno sabu sinno min jogui ndiyam ko suudu woturu sumata ndiyam woturu sumata te so ɗum ɓenni hayso neɗɗo ina daña ɗo cukalel ko ma rimdete koye saret ha bustan nawete sa sellani ɗo ko bustan nawete ɗa ɗum foof min ngala kilométre uji hono foti 18 nani foof ɗum foof gila nden e fewde hande min ñaagui ndiyam kala so wote dawi min gotoya ala fof ko min mbaɗata so wote dawi min gotoyat kono min jiyani haydara ko min ji min ñaagui ballal min ñaagui ko ballal woni koɓe ñaagui kala koɓe joguino e guura mabɓe fof yeehi ha laaɓi e galleji mabɓe jeehi ha laaɓi conce ɗeɓe tawruno mamiraɓe mabɓe jinnaɓe mabɓe kala jeehi ha laaɓi ma en keddo ha joni toon to cumo waɗi to keddoɗen en ko Aymuna Ka. on jii jaygol jaggi amen o annotas te fof ko rafi ndiyam waɗi ɗum 2012 e hande yimɓe ɗiɗo mayiɗo o sarteji saabu ɗaɓɓore ndiyam te noon pourtant min ɓetananomo forage le 31 août 2015 ɓe mbanno boucler dossier o ɓe mbi amen joni ɗo 2 mois mamin gar min gasa forage o ha ɗo laytande forage o asaka forage o fonno yaltinde antenne mo naɓa ɗo wiyete ñukki naɓa kurɓo mo yaltina antenne mo naaɓe fof ɓetanoma ha paari naaɓe kojole mo naaɓe jipori mo naaɓe beeli ɓe taƴi ɗon tiwo ɓe jaahi golgui Tara Darou Salam Guéyen kono arde ha ɗo layten ɓe gartani te dan pourtant minen gila nden ha jonde joni e kala ko laamu o sohli ko hen min dawata hen min kirnito mais laamu omo yeccaki amen min cohli ko laamu o yo wallu amen asana amen forage amen o saabu ɗum hande wot jaygol tawi ngol wayni ko ɗumen ko jayi ko ndiyam rafi ndiyam saabu nduɗo suudu itiwi jappude ndiyani nde jode ɓe mbadde ndo haaɓe liɓindu ɓe mbi yoɓe ɗaɓɓu ndiyam ɓe ulla cuuɗi goɗɗi ɓe puggi wuuro ngo fof ɓe dañani hen hayda ɓe piɗɗi wuuro ngo fof ala ɗo ɓe dañi hay wadere ndiyam cuuɗi fof duppati hande tawi cuuɗi fof ɓendi nguli sappo tati suudu sumi ɗo borti nogas joyyi kalis 4 millions sumi nder cuuɗi he nduɗo suudu tan ko 1 million 500 sumi hen nduɗo ko 1 million 500 sumi hen nduɗo suudu ga wondu keccam par que 400 000 sumi toon nduɗo ko 200 000 sumi toon joni noon ɗum fof sumi to jiida leeji mumen cuuɗari mumen haydara koɓe keddiri ko wona wonkeji mumen dakani noon ni woro wurdata minen min cohli ko wallede président de la république yo wallu amen ngal saabu Allah mbiya ɗum noddi yo wallu amen asana amen forage amen o forage dayel naɓe o hay siko ɗum fof yawde si min dañi han forage mamin dañi ɗomin liggui sukaɓe amen gacci yaltu to minen min jahani gueeji min jahani haydara ko ɗo min jooɗi mbiyen gayna mbaloñ amen mbiyen ndema guesoñ amen kala ko wuro ngo remno sumi kala ko dañno guuri sumi haydara heddaki mbiya noon ñaagui dal kala keɓa kettor konngol amen yo waru ngal saabu Allah yettinan amen président de la république yo wallu amen forage amen o ase saabu ngol jaygol kadi yon labte woni ko 90% o caɗele ɗe ko ndiyam ɗam mi kodde ndiyam ɗam mi mbaɗe cuuɗi he ha cuuɗi jappiri noon ha ɗi jakki ebdow ballal musidɗo men Kalidou Ba toon to Daara Jolofa sen jeewi toon to Jolofa garten koye Dakaru jillu Cheikh Sirinya taw ko khalifa mo Madina Baya woni Mahi Ibrahima Niassa jillu makko balɗe 5 e nder Dakar fuɗɗi ko ñande alhamis nde ko hande jillo foti gasde ɗum ko caggala ndeɗo hen yontere nde o bismi wonande ɓen dilloɓe dawrugol ne hen hoorejo leydi Sénégal Ousmane Sonko Barthélémy Dias kam e woɗɓe kala ha tente meres gardiɗo wuro Dakar moni kala bismama toon dañi toɓɓe kewɗe ɓe jewtidi foof noon ko jaam e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko altina hande o kanko Cheikh Mahi Ibrahima Niassa o woni koɗo mawɗo leydi Sénégal toon to galle lamorgo to gam yillademo toon toɓɓe kewɗe jaam e kisal dañi haalede toon ko wona ɗum ko hoorejo leydi Sénégal makkisal ñande asende yillo yima to Sirif Abdoulaye Moqolib Al Tidjani tanum Cheikh Ahmad Tidjani jillungu noon ko jillu ñagade duwaw kame jokkere enɗam jokkodiral ko noon kadi ñagade duwaw jaam duumiɗo e nder leydi Sénégal dutoɗen ko ha toon to Daara Jolof gartaten ko yelo hen ñalawma mawninirteɗo ko fate banggue gaynaka e nder leydi Sénégal eɗen gandi addi on ñalawma nder leydi ndi kala ko mawɗo leydi ndi woni Macky Sall on ñalawma noon tijja ko nogas e jeeɗiɗi aset paade so jomiraɗo hodiri toon to Daara ñande nogas e jeegom ñande aljuma nde ne gasa taw woni e duɗe gudditta toon e wiide wonande gardiɗo jangde e nder diwan mo lugga ko fate banggue justice leydi Sénégal hoorejo leydi ndi ma joɗoɗo e mabɓe kikiɗe hande o ɓe mbiyata conseil supérieur de la magistrature
maɓe dañ joɗorade ngam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue ñawoje leydi Sénégal ene gasa noon ma waylo tijjaɗo ma waɗe hen kikkiɗe hanki o har yalla heewi yimɓe to Liberté 6 ɗum ko caggal 19 diɗɗal landaji ɗiɓe inniri yeewi askan wi kamɓe kala ɓe moɓodiri kikkiɗe hanki o bawɗi e bubaji gulali e kuljinali kala ɗum noon ko yidde gembude ha tiiɗa ɓe joƴƴina ɗum oɗo hen biyeteɗo Barthélémy Dias mo ganduɗa kan woni maire Mermoz Mosquée-Cœur oɗo saaha kan woni joƴƴinaɗo gembontoɗo yeewi askan wi mo ganduɗa dossier ji mum jaɓaka hay seeɗa ɗo préfet ɗo ko ɗum jeeyi sababu noon o joƴƴini hoore makko ngam wiide belaɗo e mettaɗo kala o woni candidat ko fate banggue mairie mo Dakar to ene kadi ɓe kolliti ngal ɗon diɗɗal galgal ngal kala no wayi hewde ni tindina tan oɗo saaha Dakar ɓe tami koye juuɗe mabɓe ɗum ko ɓen dawriyankoɓe konguɗi mabɓe ɗe balɗe kala ko haala sattuka no fewi woni ka yalti ɗum noon koye miss labaɗo taw ganduɗa ko miss uji cuɓeteɗi e nder leydi Sénégal taw ganduɗa ko miss hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas biteɗo Ndeye Fatima Dione ɗum ko caggal nde holliti nde ha toɗɗa woni miss ɗon ɗo moft walla ɗon tan ɗon ɗo lojano ɗon ɗo hottana woni tan ɗo wadna koɗungu makko ko ɗon ɗo ñiɓirde ɓen ɗowoɓe ngolɗon guinol ko fate banggue yuɓɓinde kawguel miisa caggal noon nde yeehi ha hiiri nde won garɗo ene momamo ɗoyngol o holliti noon wo jaɓani on wawnimo e wawnere oɗo sano wo jibini ɓi kone yaara e lebbi 5 ko joni wo felliti yaltude e deƴƴere makko wona ɗum ko kadi hewɓe kañumen puɗɗima yaltude e deƴƴere mumen ɗo wowo ngal ɗon cetal ko fate banggue juɓɓingol kawguel misiyagal e nder leydi Sénégal woni Aminata Badiane holliti ɗum kala ko fenade ñalawma hande altino wo holliti ma wo joƴƴinoy plante makko faade ɓeen yaltinɓe ɗin ko nguuɗi fenade faade e cetal ngal wo ardi ko yidde ɓe herjinde ɗum kono ko wona ɗum ko haɗo no gonɗen ɓen misuji tumɓe ɓen wadɓe ngal ɗon badal ha hande ene jokki yaltinde konguɗi mumen woni inde makko ko Modou Gueye kanko Modou Gueye noon wo iwi koye nder leydi Sénégal 13 septembre ngam faade toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire o wonno ko commerce e nder leydi Sénégal tene kadi o fuɗɗinoma dañde haalis no fewi yeehi toon to Abidjan ñande aljuma jamma nde sanga 3h matin sanga 3h de matin ko nden wo tawa omo jaggi ɓoggol omo welta e pont goto ɗon pont noon ko ɗon tawa fittanu makko ne heddi ko wala ɗum ko noon nde nodda wonande police nde ɓen gari mbawi jippinde ɓandu ndu ɓe ƴeewi posuji ɗi ɓe tawi hen passeport on ɓoyani ko iwi Sénégal ɗum kadi o ƴetti ko lanandi o wo natiri ko toon to bowal ngal Abidjan ɓe tawi toon téléphone noon waɗi hen numéro ji Sénégal caggal noon ɓe mbawi jokkodirde Sénégal naɓe finoɓe toon ko wayno Abuja en nde ɓen gari mbawi noddude ɗiɗon numéro ji Sénégal kawri koye mawni ko en e bandi ko en kala ɓe noon kolliti ko suka deƴƴo gollotoɗo so tawi tan o yeehi to Abidjan ha fittanmo ko heddi toon ko nawaɗe toon siftinde on oɗo saaha police ɓuuri tumde ya taw wona ko wiyete arnaque woni funtoɓe wonoɓe réseau sociaux guila e Facebook ha e nokkuji kala mbima société nanɗo hen so tawi a waɗi déposé ɗiɗo hen ɗereji a waddi hen haalisa mamin dañane golle moƴƴe kolluma min dañi golle moƴƴe sahani mbaɗanma cengdi haalis ɓe nelduma ha gowa ko joguinoɗa ko kala tottaɓe so tawi a ari ha toon sa noddi hay goto a yiyata taw kam ko tottinoɗaɓe ko kala ɓe tottima walla gara ha toon keddoɗa e juuɗe goɗɗe ɗe a famata ɗum noon erago jayde weltare TV ko yimɓeɓe ne mbawata rentade ala ko gonɗi e réseau sociaux kala ko wiya golle walla ni bawɗo walla bawɗo wahlide haalis walla goɗɗum kala nde jomumen ndentoto no moƴƴi no fewi nde tawno ɗum woni hande gueɗe kewɗe jaltinoje yimɓe pittali mumen ha joni koto Sénégal keddoɗen jillu taw ganduɗa ko CTARTP e gardegol Abdoulaye jillu mabɓe noon ɓe mbaɗi ɗum toon to Ziguinchor woni toon to Casamance ngam yurnitade ko fate banggue caɗele weeyo kono ɗo saaha mo gonɗen wonande préfet mo Bounkiling holliti yidde mumen oɗo saaha kala kene wiye weeyo timmugo nde wawata waɗede toon ɓe kolliti e gardugol CTO biyeteɗo mbasa sena o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen maɓe daro ha kala kene wiye weeyo wasa ngakkude e nder diwan ko wayno toon to Ziguinchor ha fama to Sédhiou kame Kolda kala kono kadi teskama toon to région de Matam e nder diwan ndulmaji demɓe kala ne ngakki réseau internet no fewi hay to banggue appel
ene manki no feewi ɓe ceerane kala saha wullitade cetal bitengal RTP nde wawata fabade ɓe gartatena koye mboros mo coronavirus jagorɗo celal ɓalli woy wadde kala subaka ujunere e capanɗe jettato e nayo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo henna mboros ko neɗɗo goto yimɓe tato keeɓi celal men yimɓe nayo o saaha ma ballite fofando yimɓe jeeɗiɗo ene cafro e cuuɗi taweteɗi toon sen wi to Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie union générale ɓen liggotoɓe ko fate banggue cellal ɓalli leydi ndi ɓe erima batu mawɗo no fewi taw batu o oɗo saha ko wullitade caɗele mabɓe kamɓe ɓen tambiɓe cellal ɓalli e cuuɗi safara tawiteɗe nder leydi Mauritanie yiddeɓe ko nde laamu ngu moƴƴinta gurdam mabɓe e jobdi mabɓe e kotki mabɓe kala e yagara mabɓe gam teskede kamɓe ɓen gollotoɓe cuuɗi safara ɓe keewi caɗele mawɗe oɗo saaha moɓe goni toon to Mauritanie coronavirus kala subaka garɗo ne ɗeɓa tan ɓeydade nder leydi ndi ɗum ko caggal nde jagorɗo waɗi ɓeto mum hanki ɓeto ngo ɓen ƴewdaɓe ko ujunere e temedde jeeɗiɗo e jeetato neɗɗo ƴewda hanki tawane joguioɗo henna mborosa ko capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo capanɗe joyi e goho keeɓi cellal mumen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen jonde tawɓen ɗowoɓe ko fate banggue guinol sarɗi yanka gala hakkude Mauritanie kame Sénégal nden jonde nen ko yurnitade woyndu nde ɓe inniri heende tawetendo hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie ɗon ɗo yiita gaz jogorɗo gollede hakkude leyɗele ɗiɗɗe nden jonde waɗi ko hanki toon to Nouakchott gam yurnitade e wadde fond mo ganduɗa taw ko ngaalu hakkude leyɗele ɗiɗɗe e yurnitade golle jogorɗe gollede hen no guinol golle ɗe jogori yarude kam yoga e toɓɓe kewɗe goɗɗe ɗeɓe jewtidi hen jagorɗo yangara mo leydi Mauritanie fuɗɗi campagne taw ko campagne findino e jertino wonande ɓen dognoɓe autoji e booli Mauritanie kala ɗum nan ko findino campagne ken wona yontere nden yontere kala ɓe gonata koye booli e nder leydi ndi kala ɗum nan ko sukaɓe hewɓe taaƴa gam yaade ɗiɗon setteji e darade booli gam findinde yimɓeɓe ko fate banggue nokkuji ɗene dognata vitesse mawɗo no fewi ene dognata vitesse tokosa e rentinde yimɓeɓe no oto dognirte chauffeur no foti wade taw wona tan on saaha mo gonɗen yogay sofreɓe hewɓe teskiɗen no mbayni ɗum nan ko findinde jertinde ustude kala ken wiye accident ji e booli Mauritanie jagorɗo ko fate banggue ndema woni Sidna Woldu Ahmed Ali yillima toon to Adrara jillu makko yidde wadde toon barrage mawɗo no fewi ko fate banggue ndiyama ha nokko daña ndiyam moƴƴam no fewi ko fate banggue hemru gam yidde ƴellidde kala ken wiye ndema e nder diwan mo Adrara jagorɗo ko fate banggue awo biyeteɗo Adi Woldu El Jeyni ene tawi toon to Abu Dhabi o dañi joɗorade gaddiɗo groupe Al-Fatana Holding nden jonde noon koɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴi no fewi ko fate banggue maaje kaɗɗe leydi Mauritanie kono kadi o holliti kanko jagorɗo Mauritanie ene hatojini e wallodirede sifande mawɗe no fewi taw ko worɓe joomen ngaaluji kene fotto wonde ujunnaje 4 taw ganduɗa ko navire jogorɗo haggude e kaggulade kame batoje ngarɗinade taw ko toon to kaggulade mo jago kame tenit ha fenma to kaggulade kame tanit kame kaggulade mo Nouadhibou kala ɗum noon ɓe dañi yewtide hen toɓɓe jaƴƴe no fewi kaldigala gardiɗo ko fate banggue golle gardiɗo ko fate banggue cattala yiilotoɓe joomen ngaaluji ɓen aroɓe gollade e nder leydi Mauritanie gam haɓade jonde wasam gollago woni Jeyni El Abidini taweteɗe toon to Abu Dhabi toon to Émirats Arabes Unis wo dañi joɗorade gardiɗo chambre commerce mo Émirata toɓɓe kewɗe o holliti leydi Mauritanie ko leydi bertidi ko fate banggue tourisme ko leydi ceene pawdirde kono kadi ko leydi hufdi maaje kaɗɗe e maaje belɗe kala kono kadi ko leydi ndi ganduɗa mardi pinal mum ko fate banggue artisanal kadi ko leydi remori e gaynaka kala ko fate banggue dabeje oɗo saha noon worɓe joomen ngaaluji taweteɓe Émirats Arabes Unis so tawi jiiɗi gollade e nder leydi Mauritanie ma waw wallude sukaɓe haɓade kala ken wiye jonde wasam gollago ɗum noon ko hanki wo suuti ɗin konnguɗi hoorejo leydi Mauritanie
ma tawtorama wal min tawtorama ko fate bange global industriel to Mauritanie ko fate ton to Dubai taw kadi ko jonde de ganduɗa hollirde ko fate ban gueɗe ñeeñe kaɓe pine ha tente gueɗe barlitteɗe pewnitteɗe bawɗe yaade e nder windere nde kala ɗum noon fawi koye expo mo Dubai 2020 mo ganduɗa jogori gassoyde ko ñande sappo e go lewru janvier to bir Mogrena toon kadi ko hunde wotere fetti toon ɓe koliti iwi koye obi goto kene wona temettati sappo kilométre hakkude men joyrata sukaɓe tatto gañima hen gotel noon sumi cumanɗe musɗe no fewi kamɓe kalɗo ɓe mbaɗa e ambulance ɓe nawa toon to joyrata ɓe kolliti wonande toon to Trésor e nder diwan mum kala ko fate banggue minuji gubbaɗi hawde saaha ene tawi toon ha tenti ko fate banggue objet keltini obiji taw ganduɗa so tawi nangue wuuli walla takkima duɗal tan ko ɗon fellata kono kadi oɗo henna objet obi pettuɗo koko takkino duɗal nden tan degré ngulekki ɓurti ko ɗon woni ko sumi ɗuma sen wi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali listimo CEDEAO yaltini gam hadde ɗannade e nder leyɗele CEDEAO ɓen liggotoɓe gouvernement mo leydi Mali kame laamu transition kala kene wona 449 hakkunde laamu leydi ndi kame laamu transition kame gouvernement o kala oɗo sanon hollitama hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta kame jagorɗo hakkunde leyɗele Abdoulaye Diop tawaka e nder ɗum ɗon nde tawno ko ɓen goni sifoyoɓe cifanɗe gam addude ngaalu e nder leydi ndi walla gostodiral miijoji kam e haqqilantagala koolaɗo kuɓala galle danejo mo États-Unis woni Antonio Blinken tawetenoɗo e nder leydi Sénégal jillu mum e nder Afrique watti ndi ñande asende ko toon to Sénégal guila toon wo eri wonande armée Russie omo haɗi ɗum nde natata toon to Mali ha tenti ko fate banggue mercenaire uji addi toon yimɓe e dow mbadi suuɗidi kala Amérique oɗo saaha yadani e ngoɗon miijo kono kadi ɓe erima laamu leydi Mali nde wawata tottidde laamu ngu civil en ko ɓuuri yawde yuɓɓina sumgoji e nder leydi ndi ko wona ɗum ko eɗen gandi laamu leydi Amérique yo wino leydi Mali go hitande fande nde kala kene wiye kene naata leydi Amérique taw nanata ɗum noon ko leydi Mali koko yoɓata duwañ ɗum ko laamu Amérique waɗi ɗum gam yidde oɗo saaha so wona ɓe gaddi toon potal e démocratie e artide toon sumgoji ko ɓuuri yawde e nder leydi ndi kala to jabbali toonne kadi ko subaka law hanki o ko campagne goto campagne mo foɓa kam woni duppade toon ha wonti ndodi to ganduɗa ko biisa keso pula giwnoɗo toon to Dogfir ne fayi toon to Bamako on bis noon ne julno yimɓe ha heewi ko keso pul worɓe joguitiɓe armeji ɓe hinde bandiji ko ɓen paddi oɗon bis caggal ɓe jippini yimɓe kala ɓe ndo e makko pétrole ɓe duppimo ha heddi jamɗe ɓoole ɓen wonnoɓe oɗon ɓoto won hen ɓe ɗoyi ɓe nayi ɗumen won hen kadi dañi dogde jeehi ko ɓen mbawi ɓoccitade hen hoorejo jagorɗe leydi Mali hanki tawtorama hajju joyiɓijo taw ko hajju ɓen diine Isa yankoɓe ɓe hinde chrétien catholique en hanki wonnoɓe e julde mumen taw ko julde ko fati banggue hajju men toon to Kitta mo suudu Isa yankoɓe o tawtorama toon kanko e jagorɗo gueɗe diine mo leydi Mali ngam artude dendal hakkude diineji ɗi e nder leydi ndi addude jaam e kisal e nder leydi Mali kala ha moni kala yito en hoore mum poste contrôle mo sikaso hakkunde mum e nokku biyeteɗo Yerima Kono holliti ɗum ko journaliste goto gondunoɗo e délégation goto fanoɓe toon to Burkina Faso nde ɓe gaari haaɓe jetti ɗon police tambiɗo contrôle oɗon baras yaltini document goto holliriɓe ɓe keeɓi document kala ko ene wiye liggotoɗo e fonctionnaire état leydi ndi kala koko haɗa yaltude leydi ndi to wona tawne jogui kayit yamirore ɗum noon oɗo saaha caggal nde journaliste on namdima ko jeeyi sababu o anda ene gasa ko haɓade kala ke ene wiye mbuñaari e nder leydi ndi siftindi on ñalawma hande altino ko hande dossier ji ñawore hewɓe udditaɓe ɓen tumanoɓe ko fate banggue mbuñaari ko wayno Moussa Togola e woɗɓe kala sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Kodnene Abouba. eyi Allah jarama hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o mbiyan tan fodde jonte ɗiɗi hoorejo leydi ndi no waɗatno luumo jarribo e nder leydi ndi no fotiri
kanko de ko kikiide hanke o natti ɗo e wuro Kombo ha toon to wuro lamorgo Banjul kanko président Adama Barrow e yaadiɓe makko e cortège makko fof ɓe gummima to wiite West Coast region gila waktuji 4 kikiɗe eɓe jetti ɗo e wuro lamorgo ngo to wiite Banjul fodde hedde waktuji 3 jamma ene wayno kanko président Adama Barrow nde ummi West Coast region o rewi to wiyete Farato Busumbala ɗon to Yundum ha to Lamen Abuko to Tabokoto Latrikunda Talinding Westfield ha yetti ɗo hennete to wuro lamorgo ngo kala to beddiɗa ñorgo samata e yimɓe Allah e keewal nde tawno waktuji 4 kikiɗe ummi toon to wiyete West Coast region mo yetti ɗo e galle lamorɗo waktuji 3 jamma Allah e keewal yimɓe ɓe nde o yetti noon o tawi hoorejo jaborde Dr Aissatou Touré e jaborde ɗe pop ene dari nder galle danejo galle lamorɗo ne jaɓɓimo e wondude kadi e suddiɓe makko kanko hoorejo lendi président Adama Barrow nde o yetti kadi hoccudiri e jayndiyankoɓe o holliri beela makko mawɗo wi ɗum ɗo firti tan ɓesgu leydi Gambie fof en jogui hoolare makko ngam wattude mo manda ɗiɗo bo ñande 4 lewru décembre ene wayno wi liggeyaji o waɗi ɗo e nder leydi ndi ha tengti ɗo e wuro lamorgo ngo de ɗum ɗo de hay gumɗo de ma yiru ɗum tigui guite muɗum saabu ɗum kanko oɗo liggey mo continue ɗum ɗo e nder leydi mo wiya tan ɓesgu leydi Gambie hay goto to wemju yo weddano landa makko woni NPP mo jokku jillu makko noon to wiyete luumo jarribo makko toon to diwan mo Foñi ha toon kadi to wiyete West Coast region ha yetti ɗo hennete wuro lamorgo ngo ha toon to Gunjur koddenen Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba Weltare TV Serekunda sen jeewi toon to Gambia ko to Guinée Conakry colonel Doumbouya caggal konngodi mum e jayde leydi Guinée wa arti ko fate banggue wiidemo Guinée ala caɗele ala haydara woto yimɓe nawdu ko yadani caɗele Mali e caɗele Guinée gona gotuma caɗele Mali ko caɗele politique dawrugol kono ne kadi ko fate banggue militaire hakkude mum e dawrugol caɗele leydi Guinée ala caɗele politique ala caɗele dawrugol caɗele ɗe gonno tan ko Alpha Condé iwi gasi oɗo saaha ɓe ngala caɗele teni kadi maɓe ɗow laamu transition ha yettoɗo foti yettade ɗo ni kanko ni militaire hay goto ƴamata gardidi leydi ndi ko wona ɗum ko wa arti e konngodi oɗo henna biyeteɗo Alpha Condé tawetteɗo e juuɗe makko tawne Dumba e nokku paydinde o holliti yimɓe makko ne toppiti on gila e ñamdu mum ha yardu mum ha e cellal mum kala ko wona ɗum ko noon on woto yejjid ma wonoy e jimandi ñawore a leydi a Guinée ko wona ɗum ko kabaru jurminiɗo no fewi oɗo hen suka debbo jarano e duuɓi 26 woni Maha Silla mo ganduɗa daññoɗo musalla seeɗa nawa to hôpital mo Conakry jamma sanga pecci jamma nde yetti toon waɗa drogue rutta kadi viola toon viol musto no fewi kene fotto wonde docteur ɓe tatta ko ɓen mbaɗimo viola caggal mum noon wonawa ko toon to Tunisie ngam oppirade toon ko toon o wasi fittanu makko jamma aset ɓennuɗo henno ko wona ɗum ko noon jinnama makko e koreji makko hewɓe kala oɗo saaha gullitima ɗum procureur mo Conakry hollitima uddide en losko yango no fewi waɗɓe ngal ɗon baɗal kala ma nawe e yeeso ñawore to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara giwnoɗo to Abidjan gila 10 lewru novembre caggal nde wonno toyino wonande batu bannoɗo toon ñande 13 nduɗo hen lewru ko fate ɓengue jaam e kisal to Libi jonde faggudu hakkude France kame Afrique gel nden noon ko toon to Paris lamorgo leydi France o wonno kanko e joom suudu makko ko kikiɗe hanki o yetti toon to Bawal laaɗe diwoje ngal foy a douanier to Côte d'Ivoire keddana joni corps de santé dartinnoɓe golle mumen gila talata jewtuɗo ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde ɓe dañi jooɗodade e wonande gardiɗo hoorejo jagode leydi woni Patrick Achi kami jagorɗo cellal ɓalli ɓe dañi haaldude nandiral wonde ko ɓe namdi ko kala maɗum waɗe ko ɓuuri yawde yaccade ɓe dartini hofgo mabɓe ɗo ha goo lewru fandu so tawi ɓe jii hen guitel moƴƴela ɓe jokka golle mabɓe soɓe jiyani guitel moƴƴela ɓe duttito e hofgo juuɗe mabɓe to Burkina Faso caggal sukaɓe taweteɓe nokku biteɗo Kaya nde ɓe mbaari bolol ngam hadde armée leydi France ɓennude iwnoɓe toon to Côte d'Ivoire ene payi toon to Niger caggal nde wuli jaw ɓen sukaɓe dañino weddade kaaƴe caggal noon armée leydi ndi nde andi armée leydi France caggal nde andi kaaƴe ɗe puɗɗima wulde jaw ko nden gayni piyande kono pelli ko hulɓinde ɓen dañi noon sukaɓe yonɓe gañiɓe hen e wiide safroɓe taweteɓe toon to Kaya kono kadi ɓen konin koɓe leydi France jeddi wiyede pelli sukaɓe gañi ɗumen caggal nde police ari dañi weddade lacrymogène
ala ko gasi so wona ɓen koñinkoɓe leydi France barhan yinnoɓe faade toon to Niger mbattidi ko ruttade ha toon to Wagadugu ko wona ɗum ko kikiɗe hanki o hoorejo leydi France haaldi kame hoorejo leydi Faso ngam oɗo saaha yiddema ko ɓen koñinkoɓe nde ɓe mbatta e nden kay kisal laamu leydi ndi ɓe mbaɗe lawol pewgol haɓe mbawa yettoyade toon to Niger maɓe jettoyo toon to Niger kono subaka hande toon to Niger kene wona cate joyi tambiɗe golle leydi ndi kala yiɗɓeɓe koɓe yidde mabɓe ko ɓen koninkoɓe leydi France taweteɓe nder leydi Niger ne jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde ko wayno cetal biyetegal CGSI kame CNT ene wondi USPT ene wondi gade USTN ene wonde ITN kam ɓeɗo kala ɓe kolliti moɓodiral mabɓe ko yiddeɓe koninkoɓe leydi France nde jaltata leydi mabɓe ha tenti toon to diwan Tilaberi kame tahawa kala janguji teskaɗi haɗani koninkoɓe leydi France ne tawe kerol ngol ɗon kono ala kala ko paabi haydara ɓe kolliti noon warande ɗiɗon janguji kala ko leydi France woni caggal mum to Nigéria l'armée de l'air leydi ndi ɓe kolliti wonande koninkoɓe weeyo wonnoɓe laalandi o ɓe bombi wonande kanwuji ɗiɗi bandiji mawɗi ɓe toon to état mo Sokoto nokku biyeteɗo Dango Wande ne wonde nokku biyeteɗo tekoy nokku biyeteɗo Tekakiya ɗiɗo hen nokkuji kala ɓe mbawi bombude toon wonande kanwuji ɗiɗi ɓe jooɓima pittali gayi mawɗi taw ko ɓen gandeji mawɗi ɗo wannoɗi ɗen cete bandiji ɓe kolliti ɓe mbaɗi hen hewɓe no fewi to Éthiopie Robel mo Tiggere kami Robel mo Oromo ɓe kolliti oɗo saaha ɓe ɓuuri ɓattade Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie kene fotta wonde 220 kilométre ɗum noon ɓe kolliti koyɗol mabɓe kay ko jogarde latade yaɓɓude e booli Addis Abeba to Soudan ko fulɓe mbiyata ko ala ɗo yano artiɗo wonno ko ɗum woni ko waɗi Soudan ɗum tan ko 25 octobre caggal nde armée leydi ndi ha tente général Abdel Fattah Burhan nde folli gonnoɗo hoore jagode leydi ndi woni Abdoulaye Hamdok o itti ɗum o dumbi ɗum gilde noon leydi ndi deƴani ɓe kuppi internet ɓe kuppi appel kono ala ko gasi leydi ndi kala ko ummande mawde woni hen seppoji golɗi jaw yo nguɗon laamu hoore jagode civil o yo artu ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum ko armée o so yiɗi gaynaɓe haalaɓa ko wona ɗum ko ɗon hanki nandiral waɗi wonande on général bannoɗo coup d'état o artiri on mo wonno coup d'état e poste gardidi hoorejo jagorɗe leydi Soudan e ngal nandiral noon kanko Burhan wa artirimo kanko follinomo 25 octobre gila 25 octobre noon faadiro kene wona capanɗe nayyi e goo neɗɗo mbasi hen pittal men hewɓe gañi men ko ɗum ko hanki pelɓodiral bannungal toon ɓiɗɗo suka gorko goto jaranoɗo e duuɓi 16 wasi hen fittanum kono hande seppoji ene jokki toon to États-Unis de Amérique nokku biyeteɗo wukke sa ne tawe e nder États-Unis de Amérique toon ne kadi sukaɓe yaltunoɓe ene mbaɗa e nden kene ceppa e booli ngam feet mumen ko wiyete Nouvelle ko ɗon oto goto boɗejo gonɗo e vitesse cattuɗo sokke mabɓe kamɓe ɓen sukaɓe kala jeeyo mbasi en pittali mumen capanɗe nayo gañima hen caggal mum noon joom oɗon oto wattidima jagguede to ko boɗejo kono noon andaka so tawi kanko tan jeeyi oɗon sababu Allah ko ɗo sa loskoji ene jokki en to Pakistan caggal nde gueɗe viol kewi toon e nder leydi ndi ñande 17 nduɗo hen lewru sud sarɗeji leydi mabɓe joɗima gam yurnitade hol kuule cattuɗe faweteɗe e ɓen worɓe waɗoɓe viol cukalon nde won tokson hay sukaɓe rewɓe mawɓe kala oɗo saaha ɓe koliti kala baɗɗo viol so tawi jaggama produit mo hinde chimique koko watte e nder muɗum gam warde jibinirgol muɗum wonande oɗon gorko ɗum noon sosoɓe hewɓe kam ne ɗamini yaltude leydi ni nde tawno keɓaki oɗon fannu to autorise confinement gam haɓade ñaw coronavirus jonte tati ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma hande o ha fayenma 12 décembre gam haɓade ñaw coronavirus teskado ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi to Guadeloupe toon kadi guila tan ñande asende ha yettiɗo hen ko seppoji ɓurtuɗi kami duppude woni toon commissariat police goto poste police goto kam duppa hen booli kewɗi mbarama jeeyi sababu ko caggal nde laamu ngu holliti ene nanna kuulala ko wiyete page sanitaire kala ɗaɗa yaaha koma kollira carnet vaccination gam haɓade ñaw coronavirus kono ñalawma hande o renfort mawɗo ɓeydama toon beele ndenka e kisal ene arta toona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdoullahi Sarr katkimalaaki jam yo jam Allah hiranena